Mimi. Mimi, ko ɗum waɗi? Ha? A nangi? Ah, c'est pas possible. Ah, non, non, ala ka nango. Ha? Kan, ala ro kala nango. Nani woni kal? Ko ɗum waɗi, ko ɗum woni ma? An ɗum ɗon fof. Mi noddi moodi am, haa miɗo onki e ƴettaali. Ha? Mi ƴettaali téléphone. Ɓanti mo e dossier te, ɓanti, ɓanti. A noddi mo? O décrochaali ma? Mi noddi mo, o ƴettaali. Mi noddi mo, o ƴettaali. Mi noddi mo. A yeru ko lattani? Ah, oui. An ka ama pina o tigi. A yaa ko lattani few. Awa, abo, min mi naɓa ɗum lattani. Ko nde musidɗo ma taw, ɓanndu ɗum fof. Abo, abo, ko sotta, abo, ko sotta. A ñaami ɗon taw? Ha? A ñaama ɗon seeɗa taw, mi ka. Oy. Hoto paɗe ma? Ko paɗe ma ɗe, sa ene da. Voilà. Filtre, filtre. Ɗum on sofi pardi la wallahi. Wanti, ko joni fuɗɗi. Wadde, wadde, wadde. Hakkunde Yalla, sa ni ɓe ƴetti lekki, hannde ɓe mbiyata. Ɓe sikkatana e goto suudaaki ɗi ɓe jooɗo, ɓe sikko ka buffe, ka men ɗo, ka men ɗum. Ɓe kero comprimé ji ɗe ɓaawo, ɓe yalla ndiyam. Ene, no waɗi. Est-ce que na Fatima artuɗo are? Ƴetta, ɓe porta, mi sukka, porta, ƴetta. Fatima artuɗo, a koy. Est-ce que sa fitti ka ley taabal ka? Mi fitta, mi fitta fof. Adi mi no ngaaji ha en ko a fittay. Ko non kam après, ara. Ah, non, non, non. Hannde ka tan ko jemma mi nawni ari. An no ɗum ko yam. Mbaɗi yo watta ɗum. Jaange moƴƴa. An ɓay nden ɗan warɗo ni seɗɗa kadi. Ah, o ko tiyo. Si mi duwani kam ani ko yiyatma. Na, kuy no. Na, kuy. No. Waay, waay. Kono laabi boyja. Waay golle moƴƴe noon. Jona ɓe cause aɗa sonna ma buyo wayna mi ala ko. Oh, non, non. Buyo mo no moƴƴani woni ɗum ni. Andi fay ba mi dat nawnaare. Sonna ma buyo wayna mi. Apo mi sonna ma ni. Laisse-moi faire. Allez, no, ɗo mi sonna ñamera, ha? Merci, billahi. O looti suudu ndu, o fitti, a yi. Ɗum ɗo, ɗo pos mi la, mi ɗo tan hitti. Min ɗo tugo, on yo poussière no waali, hoore ko ma o fitta. O fittiti kadi ɗum. Ko ɗum miɗo heewa jumini, mini a sella, mini no meera ɗum tala ma, mi defanama. Alhamdulillah, ɓay o jiɗi ɗum. Mo yaari kadi o soode ɗum. Kono noon coñci am ɗi fof ko hannde ko sowetee. A soway ɗi fof. Woncita suudu ɗum, yaa classe ɗum na problème no, ɗum na problème no. Ɓay jam hay fi. Hay fi, ko hannde am. Ay, ɗi fooɗaade. Ɗi fooɗike kam. Non, non, moƴƴa. Moƴƴa 2 jours kono yoni yo. O paliti ƴettaaki. Wallahi yo, kawtal moƴƴa. Hakkunde ñande moƴƴa de wona oɗo, suka oɗo e mo tan. Wallahi dano oɗo no walla. Ɗum min min ɗo. Allah yoɓu mo. Kala to wata e ɓuya mo. Hannde o taɓe ɓe ɗaɓe ɓe. Ƴewɗa jooɗiɗa toon haa piiji ɗin fof feƴƴe salla. Kay, so mi annda jooni ko woni feƴƴude ɗo kay. A yaari a annda ba golle no waali habbi ma. Usu jooni fayda mi ala anndude ko woni feƴƴude. Ara woni wontire nga ñam ko ɗum noon ɓuri lam moƴƴa. Si Allah jaɓi, si Allah jaɓi. Ɗani mi haykataako ka. Ɗum fof si yaari mi ara yaari kila. Ñaami Min goɗɗum. Wallahi mi ñaama taw. Min moƴƴani ɓe resto dow maaji ɓe fof no ko ɗum. Waɗani ɗum defane gosi ka kola tu ka ko ɗum. No soodi ɗum na. Maafe ka ko ko la ko resto ni ya zagine ka kura. Ko ñaama ñaama. Men holtoɗa kawa may si sowra coyji ɗi ɓayi min sowrande coyji. Ande sowayde. Ay ɗon ma. Eɗo yo lafi alhamdulillah watti ñamugol moƴƴa billahi. Liba. Ko mi noddude ma ɗo. Accere keeri. No acci ala hakkunde men. Piiji buy feƴƴi. Min e batte waɗuno. C'est ça. Parce que sen haɓano e weldata. Se welduno no gasara hannde. Eɗen haɓi. Way way. Mais batte haɓuno ɗen si weldude. A faami. Hannde miɗo weltanima. Allah waɗi sabu ma, Allah woni sabu on. E a wallitike lam piiji buy. Si a nani giɗo, ko nden heɓuɗa ella, maapiɗa. Ma nde nawnuɗa, ma nde heɓiraɗa mayde. Si a nani giɗo ma, ko nde heɓuɗa problème. Ma nde maapiraɗa moƴƴa moƴƴa. Ma nde maayiraɗa. Ma hara hiɗa nawni waali. Anndi ko on ɗo woni giɗo ma. An a holli lan hannde ko a giɗo an. Mi innata hannde, ko mi innata ma ko ya muññano lan déjà ko waɗi kon fuu. Non, ça suffit lan ni. Ñande fini weeti wo mi tortoma yaafuye. Parce que mi yiɗa yen weldu, ara toujours heen no ton. Mi yiyete tun mi anndita ko feƴƴi kon. Billahi. Miɗo hersuma moƴƴa na fii dey ɗen fijude jalle, mais hannde miɗo hersuma. Donc mi tortoma ko ya muñño. Miɗo weltanima ñande fini weeti yo jaɓu amiina. Ñande mi juuli o mi torantoma Allah. Allah okkore ɓeyngu ittantoɗo ma mone. Fittanoowo ma gonɗi, ittanoowo ma hersa, danda ma piiji ɗin fof. Oɗa kadi aasi, ko ɓay tun o alaa faamude lan woni. Si mo faamude lan haray no hannde miɗen woni ni. Mais kankadi ko nani nani o woni mo sonjude. Anndi min, moodi a yewtanno. O inni o hakkundeeji amen. Kala ko mi naniri goɗɗo ka yaasi, tami tewto. Kala ko mi yiiraali gite am ɗen, o haalanaali lan, tami nanu, tami yi'u. So waɗirii noon hakkundeeji mon, on haɓataa. Parce que confiance o woni tawa la base de toute chose. Mais si tawii hara kanko kala ko o yi'i o monoto, o ara o waɗa ɗo gere, ɗum fotaa. C'est pas logique. Ko heɓuɗo wo, ko ɗum expliquantama, an tan a change jooni. Gere hakkundeeji mon ton. C'est ça. Ça va passer. Piiji ɗin ko quelque temps hara e feƴƴi. No woni de billahi. Affaire ɗum o affaire fijuɗa, na ko luttata. Na ko luttata non. Donc, so jaɓino, kadi a muccay mo yewtugo. Ay, wattu waɗugol gere. Mi yiɗaa ɗum, no metti faminde, no metti faminde. Mais ɓe rewɓe woɓɓe ɓe no faali hekke. Wallahi. A ɓurtay mo kuutugo. Ala, ala, ko gotum. Ɗo, sigi mi kadi, piyu gotum, weli an ko wonduɗen kon ɗo. E sa faami. A sanji piiji a buy. Avant a yewti julata. E drogue to, ande an tigi. Parce que drogue ni waɗa e ɗan piiji ko. Mais ɗum ɗo fof kadi a fimay no moƴƴa. Fimay no moƴƴa no, mais o ti an tigi ɗum ɗo fof. Ay ka. Min kadi kala ko yiɗa e an ko mettata ma ko ya won nan quoi. Min kadi j'aime ça. Comme habitude. Ouais, ko non. Sa yii lan goɗɗum e ɗo ittala. Hay gooto anndaa ko no goɗɗo tawa e janngo quoi. C'est ça. Kala ko famɗa min yewtan. Kala ko famɗa. Ɗum noon Tesla mo mari feere mum waɗe ɗum. E sa faami. Ne ene anndaa petit um bono ko ari ɗo winde ne. Ko grand jon tanti grand jon andi wara lootata lan ɗo de quoi. Ko a wari mo nulgol firoso. Min anndi ko onon accindinta fuɗɗindinta goɗɗo ko acciti. Omi lancamo ɗo gasa nde wotere. O selu ɗo. Parce que ko wiltere ɗo quoi. An ɗo annama sikka ko gonga. O a wayri mo nulde. O c'est pas bon. Hakkunde Allah, naam. A ɗabbi lan goy. Miɗo anndi a ɗabbi lan, haa a ɗabbi lan. Faalama seedugol e o. Si ɗum ɗo yaari ni ko ma min seeɗa. A faami? Ko janngota ko kon ko ma ɓaawo. Mi ronki haa e daande. Moodi wona dépense, na appel moƴƴo, wona fus. Mi ronki haa e daande. Ronki. Hikka ɗo no wota kala nde. Parce que mi yaay won hikka mooɓa e fof ko mi yaa. Hakkunde e ñalu. Taa ko fenaande. Anndi ko ɗum mi miinata ma sista. No muusi, no satti, kono he ko affaire dewgal ni. A faami, ko affaire dewgal, sena affaire dewgal ni, he mi wolata no fii ɗum ɗo. Kono dewgal ko dewgal gonga ko ɓente kon dewgal wela. Kono ko muññagol ngol. Ko ya muñño fii Allah, ɓay ɗum ko dewgal, muñño. A faami, ko ya muñño, ko muññi, sa muññike a muññike a hettaali, na sa ronki muññaade hetta, ko ya ɓeydu muññaade kadi, min ko mi nominata ma fii Allah. No satti han, kono ɓay a noddii lan, a wolanii lan, ko min marɗa mo wolana. Ɗum kadi fewjata ma ko hoɗanta. Allah muñi. Andi ko ɗum fami hara. Annditaande wonde ɓay ko mi liɓuto hersa. Ko a wallinanta lan dépense. Eh? Ko a wallinanta lan dépense. Sina ɗum bili ka yaasi ɗo. Ɗum ɗum fof na ella noon. Ɗum ɗum fof na ella. Ko wallindira. Anno noon koye wallindira. Anno ko toujours koye wallindira. A faami kono muñño. Ɗa anndi an tigi ɗa anndi affaire, ɗa anndi an tigi affaire worɓe ɓen. Ɗa anndi gorko fayda fof inete. Ɓe fof ko ɓe problème ji gooti. A faami? Kono ko minata ma ko ya muño fii Allah. Ko affaire dewgal ni. E ngal ɗo mi sikka muñal joɗɗinay lan ɗo. Hikka ɗo mi sikka muñal ngal joɗɗinay lan ɗo. Jooni muño, ɓay o inni o aray, ɓay ni ni mo yehi, tuma o ari o après o jotto yewton. So tawi woni koko gasata, en fof wakkilode fii o gaso. So tawi kadi woni na ko gasata, en fof kadi wakkilode. Parce que ko ɗum ɗo. O innanoma ɗo ɓay min yewti ha min famodira, innuma ko lewru darto ndu arta. Eh, jooni ɗum ɗon kadi darike feƴƴi. Ndu gonɗu goo dartike, o inna kadi ko lewru aroon. So tawi wala arde, haɗi men seeɗa. An tigi ɗa anndi worɓe ɓe, an tigi ɗa anndi ɓe wonɓe leyɗe porto ɗo. Si ɓe wiima ɓe yaadi fii yontere, habbo ɓe 2 ans. Si ɓe wiima ɓe yaadi fii 2 jours, ɗa waawi ɓe habbaade 4 ans, ngara ɓe artaani. An tigi ɗa anndi problème ji maɓɓe ni. Kono muño fii Allah, muño haa ñande ɓay ko neeɓi neeɓi o ton. Si ko cellal e balɗe o aray. So o ari après o jotto yewto. So tawi woni o waawa wondude hoore no newori no moƴƴiri, won ɗon. Sana ɗum kadi en fof ndaaren kadi solution. E ɗon ari ko a ɓiɗike a min mi so tawi de ko mi yiɗa yigo ko laabiɗaɗo ɗo. Billahi, ha, mi yiɗa wadde hoore ma sago kadi. Mi yiɗa ɗum noon. Noddu mo yewton. Billahi, noddu mo yewton. Ñande goo a tawa mi pili mi yeeyi. Ɓay mi noddata ma de kay mi nama mi yeeyi ma ɗum ɗo ɗum. Kono Allah acci so ɓay lan anndi ko mi haalan ma wonananay lan ko ɗum waɗi si miɗo sida yewtude lan mi jooɗo ɗum. Sina ɗum hannde ɗum ko dernier délai am ni wonno hannde. Mi yahay no few. Muño fii Allah na, muño ta ɓiɗɗo ndaari. Ni a waɗi hoore ma sago gaño. Ndaari an no fotude ndaari a ɓiɗike han, a ɓiɗike han, a ɓiɗike. Acci noon fii Allah ɓiɗagol. Yimɓe ɓe yo ɓe jibu ɓay buyno ina no moodi ma neɗɗo porto tuufa biye. An ɓayde anndi ça va pas, mais sa yalti ko yaasi waɗi o si tawi piiji ɗi fof ka suudu ga no woni ok. Fii Allah. Jeejima hara sina enen gooto anndata. No satti no muusi kono muño. Koko muusi kon goɗɗo en tawi muño ko metti kon. Ɓay si tawno ko welo welo ni ɗum ko yaade fije njale no woltaano. Kono muño fii Allah, eh. Muño mi yiɗa yiɗa muño. Kono hay few ka waawi. Eh? Ko ɗum waɗi? Eh, bibi. Ay, fus. Non, non, non. Bidda problème no waɗi. Ko woni ɗum min ɗi hannde ɓaya ɗon dikala si mi defi, min mi defaani am. Ça fait 3 jours comme ça. A faami? La remarque, ala defude, ala sagginde fus. Ko ɗum waɗi? Ko ɗum problème marɗa? Fus wala soobe. Eh, s'il te plaît, Alana. Soobe fus wala, mi ala to woni defude. Non, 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 non. Non. Sa anndaa sike, il faut ko ɓernde an quoi. Nan hoore ni ni. A hoore? Min a hoore? Mi ala ɗaɓɓande suuɓa nene gooto ma baaba gooto de. 30 jours jeɗen ɗa yo miila. Min mi hoora e chaque fois. O, a accu, accu wallahi, wallahi ñaaɓe wonde fii Allah nela. A wonti ñooti, a feddi gooto a jigan no, c'est pas bon. Kako dépense o naala. Na de. O, wala nan gonka. So be na. O ta ko suuɗo Allah, s'il te plaît. Hannde ko ene wondi ɗo. A faami, ko mi tori Allah, ko moodi ma ngar tawa ɗo, a faami. Tawa en ɗo. Hi? Relation wona hakkunde amen, woni ɗo ni hakkunde men quoi. A faami, woni famille gooto. A faami, bientôt si mi inni, wayno a faala jombude hara, way ko a suɓanto ko mam jombata. Ɗum noon kala faala no reedi no hoore am. Accu wullugol si. A mawɗo. Ko dépense woni ala. Dépense woni mi ala. Fayda balɗe tati ni min na mi ala ñaamude, ɓay lan dari lan e ley koyɗe am. Kono ko hakkunde ni Allah mi ala ñaamude ko kelti. Ko bireedi ma ngal soodanaɗa lan ngal hikkiti hanki. Ko ngal min débrouillade ɗo mi yara kaf ñande o ñande. Hannde e sukkal mi ala ka nder suudu ay gaadi. Mi yesima. Min, s'il te plaît, ta wullu ɗum, si Allah. Hey quoi, min nima kala ko famɗa, o ya wonna. Si ko ɗum piiji si yani, ɗe wondi ɗo, sala wala, pourquoi? Ko tawi surtout fof sala wonna ko famɗa. Sila mari wona. Oh, non, non. Mi yesima. Si lutti, non, non, non. Ɗum na hersa non ɗo. Min ko waɗanɗala ko miggitata no few, wallahi. Parce que ƴetta woni dépense fof so mi jonnama, mais a wannana ñiiri e maafe, sikke jonnama. Ma nela goɗɗo naɓanalan toon. Non, non tun ko buy non. A faami? Kala ko faanɗa ɗo, wonana min numa. S'il te plaît, o tamu wonangol lan ɗum ɗon. Dewgal ko ya. Woni e sonjaaji ɗi fof no sikke jokki dewgal. Na mari amiijo ɗo ni sikke aro ka lonzal déjà. O jomba ɓe naɓa sarlon. Wo ko ittimo ko dewgal makko, o moni makko no faala ko ittugol sikke jakka fi leɓira jawdi. Ɓen ko fenaande ɗon, c'est impossible. Goɗɗo, sikke goɗɗo wata ƴettugol debbo mo jombi dewgal sunna e farilla mo moɓɓen fof fotti duyi dewgal ngal, Allah jaɓata ɗum taw. Abbi, ko wonni kaɗa seedi? Mi annda, oɓe seedi. An ko faala iwru ɗum noon kono iwra taw. C'est impossible. Moodi ma. Joni kon faala, ƴetta hen mi jonna ma. A faami, soda saku maaro. E ɗum no ɗuuɗi, accu e bili, e ɗum wata ɗum noon fof. An to an kadi ka yoɓo luwaasi. Ƴetta 1 million mi jonna ma, soda saku maaro, soda bidon nebbam. A faami ka, luttuɗin, kan andi si kono debreta e nder o semaine ɗo, o, ha o semaine ɗo, après landuɗa lan kam mi jonnete. Ça, c'est rien. Ñawla nga waɗin. Mi yawtama de, mi yawtama. Kala ko waɗa mo andu dokke ko la poche. A faami, ko ɓernde laaɓude poche kam waɗi. A faami? On, ça, c'est vrai. Na gollude, na yogo sigi, oti ara débrouille toon ndi. Na mari noon les gars, Félix on, min jeyi ɗo. A faami? Mais sa ƴetti goɗɗum ko mi jeyi ko confiance on hakkunde men. Ma ɗum min jiyo ñamata la mbuɗi. Ko leydi ɗo. Jamais. On cool, s'il te plaît. Ala mi jara ma mukki. Mayi. Allah yoɓe ko moƴƴi. Amina, amina. Non, c'est bien. Andi ba, a original jan quoi. Mi taali koy. Wallahi mi taali koy. Hakkunde ma lan Gabriel ngam soodi hanki nga. Ala ni gal jemma. Ay na sono la ceke. Kune ma daron kuda soodi wondi. Kono ari ceke, mi on to ari ceke na ni. Voilà. Gasi. Combien de fois c'est que ça, toujours la ñamata? Sirno mawnde ko no? Ah? Non, conka yani, ko dan ko. Dani ko mi faala hande. Ya, ya. Ko ya yaltino. Hande la faala amugol. Lan faala blagugol hande ha weta. Hanki mi ɗanaaki. Billahi hanki kadi wula modi an no arti yan ne. Mi ɗanaaki few hanki. Ay gite hande yeeso mon fof no yelti. Awa, non ɗo koy. Billahi, mi sella hande, je suis pas en forme. Mi faala ya yaltinan hande, mi yaha mi blaga. Fi Allah non de, naɓora copine ma. Fi on ɗum yiɗa problème toon. Tan yaw ara lan stress, yo ɓe ngala stress. Fama, ɗo. Fi ɗum no hakkunde men, yimɓe ɓe yo sikkito. Ñaaga kay ɗum o. O woye. Andi min na ko sikkito. Allah no andi gonu ɗum hakkunde men goyna. Miɗo andi ma de. O woyi. Ɗo yo yimɓe ɓen faamu kay, c'est tout à fait un problème. Ɗo e ɗum, min sagan si ɗe yaltude, hara no haɓori copine ma ko je. Andi ɗon hare fof no andi no laaɓi. Accu fi Allah wal gollan ma. Ka jaleeɗe ka. Et puis, sa yeto ñam, min a jiɗi Ibra taw. No wattane mum so en. Ay, mude ɗum. Mi wata en mude, billahi. Ha? Mi wata en. Ay, ande ko bulbul wa men. Sa, ana tiga ko, sa tani ma mum so en ɗon taw. A faami, a wona ɓurta waɗa darɗa ha fewa yatti. Mum so gonɗo ɓenna. Patnisi, anjanisi, patilisi, tibanisi, jane vante fi hotire. Daro ɗo, daro ɗo. Ah. Ça signifie quoi? Patnisi, anjanisi. Ah. Gonga e fenande ko honno. Ko ɗum koy. Andi mi. Traduction mi jangi fo pami. Ah. Mi rayi mi gola fene. Mais cette fois-ci, a diwi baba. A diwi baba. Continue, mi pije woni. Vas-y, tu chantes bien. Voilà. Hey, hey. La, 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 la. La, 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 la. Tene panu sitane kundala kusu kusu geto gatlivani hai. Kaza kaza pamuchibike. Amusike tibani, amusike he, amusike tibani he. Mina. Bébé, bon, allez. Hey, hey, s'il te plaît. Parce que tu vois.